Wannan sauka kan mutum, ai rugu-rugu kenan. Mutsu mutsu kenan. Ina akuyan. Ɗo o lekki won ɗon, ki piirowal ngahal nde fiɗoyi yewi. Bano ndaroton, nda to ko ngal fiɗoyi teɓi. Haka ne ya zo ba. Itacen nan, duk wanda ya buge itacen nan. Ɗo nde fu leɗɗe ngal tashi. Wannan harsashi ne. Ka duba haka, ba ka gani ba. Ngita. Dole zai mutu. Abin da yana nan kan zai mutu. Fita. Oya ɗo ɗum gure moɗon? Ɗo won ɗon to ngal fiɗi ɗum won ɗon. Wattu ko ngal wari a wuro ko bona? Mi on bay mi wuro. To e ngal tokkiroy? Ni ngal iwoyi. Fuuna. To piyanɗe noye ngal waɗi won ɗo? Piyanɗe ɗiɗi ngal waɗi, ngal fiyi e ton ngal fiyi. Ɗo piyande woyre waɗi ni hinnan fu? Piyande woyre fu jeyi ɗum ni? Piyande woyre jeyi ɗum. Na'am. Ila e wala ko ngal teɓi ko? Wala ko ngal. To noye bo haala hultorki? Nayi ɗo. Sukaaɓe wuro ma e rewɓe. Sukaaɓe cankitake gaba goo, wala kowa ma. Na'am. Salamu aleykum. Dada wuro Usema. Nane ɗo e wi piirowal wari faɗɗi bom ha ɗo. Ngi ha ɗo. Na'am. To. Allah ne. Ɗo o wuro Fulɓe ngo ɗum wi piirowal ngal wari faɗɗi bom ha ɗo, amma ni ngal faɗɗana suudu ko woyru.